Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Alhamdulillahi rabbil alameen. Alhamdulillahi rabbil alameen. Sayyidina Muhammad Sa'id radiyallahu ta'ala anhu. Ko hunde e makko tan baawi ten haalde e hunde e Daaka. Kono neɗɗo waawa haaldude ɗum. Daaka ko dental ngal ngannduɗaa wayi kono sifa gerngal ni. So soñaama waɗaama doɓaale, so roɓtaama waɗoytee ko gerngal. Batu Daaka ko batu mawningol l'islam. Ena hawni balɗe Daaka ɗe ko balɗe jeetati timmuɗe. Min al-ahad ila al-ahad, alet ha alet. Kadi ndeke Daaka tawde ko min al-ahad ila al-ahad ena firta wootiɗinde Allah e mawninde Allah e yettude Allah. Ko ɗum woni Daaka. Min al-ahad ila al-ahad ko wootiɗinde Allah, mawninde Allah. Sabi karfeeje Allahu akbar ɗe kode karfeeje jeetati, balɗe Daaka ɗe ko jeetati. Karfeeje Allahu akbar ɗe ko karfeeje jeetati, karfeeje alhamdulillahi ko karfeeje jeetati. Ndeke Daaka ene fira ko wootiɗinde Allah e mawninde Allah e yettude Allah. Ko ɗum woni golle Daaka. Yimɓe njahata toon ko mawninoyde Allah e yettude Allah, caggal wootiɗinde Allah, fodde balɗe jeetati. Gooto fof ne woppi nokku mum, ene woppi étasuji mum, ene wone leydi nduɗɗalde, ene werti huuɗo, huuɗo ne tiime mum haa ruhuuji ɗi ɓeydo soccede, ɓeydo ruttaade e Allah. Njehen keɗoɗen batu ceerno men o haalana en l'islam. Gooto fof so arti taw ɗum ene saawi e mum, ɗon emo wuuri kadi tawa o ɓeydiima hesɗidde. So arti yo duumo e Daaka tan, sabi Daaka woni toon ko janngude alqur'ana, woni toon mo juulde e annabi sallallahu alayhi wa sallam, woni toon janngude hizbu sayfi. So woowi ɗum noon, so arti o ɓeydoo kadi softude. E waktuuji ɗi so neɗɗo yehii toon ma ɓeydo woowde waktuuji ɗi, ma ɓeydo woowde wasifaaji ɗi, ma dañ kadi dental ngal ngannduɗaa weeɓaani dañde aduna hee. Dental potngal ni taw ko julɓolle ko tijjaanankooɓe ɓolɓe, hono mum weeɓaani aduna hee, tawa kadi ko warɓe ɓolɓe. Konngu batu ngootu aduna oo fof, batu Daaka ko batu ngootu, hono mo gwalaa e aduna hee. Dental worɓe ɓolɓe balɗe jeetati, ceerno wii balɗe jeetati. Eɗen ngoni ɗo gooto men fof nde winndaa e mum ko sariya jaɓataa. En ngoni ɗo balɗe jeetati, en kaɓataa, en dugdataa. So en njiiwayii noon yo en nganndu ko weleede Allah jogitii en, ko weleede Allah nde jogitii en, ko ndeen ka Allah jogitii en. Ngannditaa Daaka ko ndeen ka Allah, hay mbuubu a yiyataa toon, hay ñuuñu a yiyataa toon, hay mettillu a yiyataa toon. Alaa ko haali jahi, alaa ko haali keddi ɗum. Fodde balɗe yimɓe ngonata ɗoon nde a seɓaa yitere haa njiyaa mbuubu. Hay so a yehii busori no wayi heewde cewondiri ni a yiyataa toon buubi. Ɗum ko ndeen ka Allah woni ɗoo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Heddii tan ko enen juulɓe ɓeyduɗen tiinnaade e golle ceerno ɗe no holliri en ni e deftere Allah e sunnura sallallahu alayhi wa sallam. Ko haalata ko tiinnoɗen ɓeyduɗen tiinnaade ɗum e gollude ɗum. Sabi kanko haalata ko neɗɗo yo laɓɓin hakku mum e Allah, yo laɓɓin hakku mum e tagoore Allah, yo won almusik tijaani ko laaɓi. Neɗɗo yo huul Allah, yo rew Allah, oto huul hay gooto e rewde Allah, oto hirta gooto e rewde Allah. Ɗum noon
haaluuji makko di kedotoden di tiino den ngollen di ngollinen besnguuji men di kollen di deftere Allah kollen di sunna sallallahu alaihi wasallam kollen di lawol cheikh amadou tidiane e daaka ko sifa balluda aduna o fof tengte fulbe non sabi chagal baru cheikh oumar tawi ken yanbe baru fuuta fuutan koobe tawi eden keddori jambaragal eden keddori labal eden keddori gandal kono rendo ala galle fof mo jiida su do gol don koy koy haare ngoni legal fof koy haare woni wuro fof koy haare gure gure ala do fuutan koobe sappo dendi ena jaada e sifa goto ebe keddori gandal non ebe keddori labal ebe keddori karasiragal be keddori jambaragal kono rendo ala Allah hokken rendo fon gono dakani ko do celum no sey do ko rendo ngam gandula yaata ko l'islam yaata ko lawo tijaniya kono kadi Allah bamtori hen demgal ngal wana dum non wonno faandare kono kala leñol fulbe kala leñol pullo woni aduna hen ena arato ko wana fulbe ena arato kono fulbe buri hewde sabi sayi ginenaabe sobe jodiima ci kara ko gene tan arata sayi madinaabe jodiima ci kara ko malinaabe tan gari sayi murtanaabe jodiima ci kara murtanaabe tan gari ceen muhammad said ngurnam makko ene itti ko neddo waliyu kadi ko karal yewtan madina no hodiri ni wuro ngo no hodiri ni ko gure tari madina 15 km fof ko gure tari madina ko gure tari madina o sinci chapande joy wuro ha fawi e ndel ngurnam makko duubi chapande jeetati kala wuro do ngarda cikkara ko don tan wurno sa ari dental Dakar hay so dum do tan gollino ene yona hay so wuro madina ngor tan jaatano sinchuno o haadi don ko golle ala ko haali sa yi no waxon cikka ko tono honno sa yi ndar cikka ko tono honno sa yi fuuta jalon cikka ko tono honno sa yi faras cikka ko tono honno kala ndiala adun he cikka ko tono honno dum non firti koy Allah inula dum mo woni sa yi Allah sakiri dum ni Allah nawi dum ha e der leydeede ko wonde ko Allah inula dum wonde yo Allah hokku en fandinde mojjere wonde hende yo Allah hokku en fandinde mojjere wonde hende e cheikh massaid non ko beldo halde ko bebdo halde e ko neddo joddo fokkitirde ene jeya e kawnidi Allah rokkimo kanko hay cheerno jinnal makko jaggani jungu makko nanu mo jang kanko nay hoore makko kanko nanu mo hoore makko jang dum yoni himme sabi kanko de onata jangi taw dañu duubi jeetati o fin tan wi kanko ko jodo ta ko tan sukabe jangu kanko mo jang kanko janga o yi ho jangu cheerno massaid Allah ta'ala anu de o dañu duubi sappo jeetati do ngijilon do don o yinu Allah sallallahu alaihi wasallam jahar tan lailatul maulidin nabi jamma maulidun nabi do ngijilon do o mo yaari duubi sappo jeetati do o yinu Allah jahar tan andi kay on fokkiti dum munde ko mawde dum fu sin ci madina bu yaa dum chamanta te joy jamay nyalama koy olo din tan woni ala fuf guro yo guril o mo yatto do war so tawi do wuro ko tuddune won do arat won do yimbe tar o halday mabbe din o mo yido e adon he fuf ha alla hujjitini adon o fuf hankandi aywa ha alla hawridini mo nokku do daaka o wadi heedo wadi saha hadi makko yitude don o mo wiyanno joni gon mo ko yilade nokku nokku o somi haali don taw adun o fo woni yami ene nanami ndeke non o jofono ko teleji di ko don di tawata mo o nokku mo jilutomi somi ari don somi haali don adun o fo ma nan kari adun o fo ma yiyam dum koy kongudi makko jeeno e ko cheerno mamma dem to sinchan sinchu garbo ko kanko nanmi mo haala ngol do kongol
wiinde ceer wi non de dum hono woni ndeke non o halano ko radioji di e teleji di o wi ma ngartawbe e ma ngartawbe alhamdulillah rabbil alamin en dañi non en dañi nangen non ha tiida nangen hen ha tiida nangtinen hen besnguji men duko makko jamma nyalama ko jange alqur'ana jangine alqur'ana golle sunna rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalke law cheikh nama tidiane golle makko e halma fuko ni foti jange alqur'ana jangine alqur'ana jange sunna rasulullah sallallahu alaihi wasallam golle sunna rasulullah sallallahu alaihi wasallam nangela law cheikh nama tidiane ngurna makko fuko dum do wadi allah kadi hokkimo wune allah hokkimo wune allah hokkimo wune ya allah hokken fandinde allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam Ajibine de ajiban kaulilillahi